kori kadi giɗaɗe miijoji mbaɗi geese ine bango kono ɗi dañani ɗo iɗi tongo ko ɓuri woɗɗude ko eɗi ballo ko ɓadino ko eɗi goɗɗo hakkillaji mbemji gite ɓernde melsiti yidde hafti dari yeeso donkal wi woto yaa newotako ɓernde kiram fetti bempeƴƴe haa me nawori miijo ngo arti haa e donkal ko ɗon tan goram caɗeele huuri wudere mum e yeeso ndimago ko herseteno iwi ɓernde e kuumu gaama mo ene hersa poso mum wonko yiɗa wonantana ɗum kono so warago hayni miijo ngo haggoyta koye jaakoraɗo ko ɗon haala ƴeewata safara beele ñawda ɗen caɗeele woto sey fit miijo ganɗo dokka ɗum miijo wongo tesko tan kala nde miijo duƴƴi e maɗa wonto ngo wirti hono ma yo jam waal mbalen hen lamtoro salat de tuksel mondulumaji den